السلام عليكم بندر بهديان كو من ارج من كوكريكو ارتي يوتي دمون مسيد من يوسف اتشي هننون ونا ديوت من ادند ايميغراسيون سين جيدي من كدي هنن اوج اني ونو هنن لا بود كدي كال ني كدي فلان سيدا كونتن هن ونا ديوت من هيري كو ايميغراسيون تو دو كابيرتو كو مسيد من عمر ابو جوب داي حالرني كو مسيد من يوسف اتشي يوت من أروني نهند إيميغراسيون دو يرجي من كوكوريكو يدور نيجر سيكيالا من باوكادي يوتود هاندي اي يوتر من اروينين هاندي كوفيوت ايميغراشون سوكو تبي ان كالي ايميغراشون لابود كادي مباوين كادي واود فام دل بندر بهنني هول كون ايميغراشون اي هول كسابي ايميغراشون دي ونون سوكو تبي ان كالي حال ايميغراشون يوغي من ما حقلي من جاتو تو كايتاجي تاو جو من كوم دو اند ديدو ليدل وني ليدل هنني كوين امريكان ولا كوين اوربن هاكونا دون kono kadi sente kadi hande yoti men musikitan urten wawri kadi famnit wala kadi e yilade e jigade hen ko hol no nido fotal wawde na fi dedo leedene to bangi ko yite ne vida wonno eden ngandi ko buri ne hewde e yimbe men hande odo saha situ ton to futaji men wala men to leedel men hata do laaji afrika wala kadi ha wona ton ko buri ne hewde hande joomen to buri hande hada jino ko hebbe witene visa dum non hala men hande yewti men hande ko hol no visa hebborto henene e hol kadi no joomu fota dellinirade ha waawa kadi sobati wi yewri odo visa waawa kadi hebbe dum taw ko ne wodo ne waare de wonno yoga menne en jogo han chaalele seeda su kuccindire kambe office yi denen woni ko bi wiidadi wala men des ambassadeur en jogo chaalele moore moore wawde halde wasde andude holno foto haalirede wala kadi holno foto addirede de wonno ko dabbaane so tinno neddo bu hun andude de bisal non so tiwi kay jidda ko haajo humto ku buren hewde men han non en jii de don chaalele de don chaalele woni hande de kalaten de ciagiten de yeweten kadi mar joomen baawa kadi so ko tawi Allah wala mo jibi yanti hen to haji hen so tawi jihi jangu haji wala hum to hen ni jibi to ni hen dum won hen mo sikitan yewtere men ko ende rede men ko koriko lolondo jabi day boore kadi ma musidum en cermen cen yaa
kamun kadi on wayi kadi nadde e nder yewtende henen wori kadi ko namdo en hen dum non sikki ala min baw fewde rogol min arrinde henen kol de bo non dum farawade ha henen wiido nono dum henen ko ardi fof so ko tawi a felti yaade jiba wiido henen kala kon ardo hen de bo ko pellital gal burata mun dum sikki fotata yewete de wonno kala kada larta ko ardo so ko pellid so ko tawi a fillitani anyway aswato musiki tan do gidda ko enen wala kadi tedar ko ko podda tedar ko enen suko tawi pensangal yanti hen e kadi ne Allah subhanahu wa ta'ala yanti hen a rewi konsiyaji wala kadi hala kam kala do hen daga en asi haaju na umtade hen do wono haldra ko gandal halda kadi ko do newade barkadi Allah non newna kadi joomen kebo kebo ko enen non fof dey ko yewtirene min hande mi sibrinde ani henen hewbe men nate de do maaje woni hen Allah suwi kono kadi e ngande hande do sa ko hewbe mabbe nane kede maaye geecce ala ko dum suna di do visage e do dan dum non woni hande yewtir men hande kebleten ko immigration e kadi ko buri tengte hen ko hon no visa fa hebrade so ko tawi ayi latte do so to be in kali hala visa la budde kalen hala passport de wono ko passport taw adso li visa wa halede ko dum sabi e ton to dola yimen sen jidi men mauritania wala senegal haa mali haa gine gori men fof cede dum budde cede de hande ko hebbe ko wiite henene odon passport de wono ko woni mo sikitan gila gannal dum do baa baawda henene elde wala men hebbe dum ko da yabande odon visa ko tawi passport on ati jungo mada don mudi sikitan gedal ngal tidde ngal hebi wonno ko passport buri tidde hande wodo sahabbe dum so ko tawi hebi passport on henene ko don woni aliya bana yodi visa o henene mbata hebar passport san dangana ton to ambassade to henene so yidi ngeta ko France wala Belgique wala ngeen ko wona dum Espagne ha kadi dola yidi ndu ko wona Etats-Unis d'Amérique dum no fofo ala hen ko mbadana den so na ko ko wite visa ko so to yi visa o baki mo sikitan high school on hebi mo passport on hebi mo sikitan garangal ma wara ne wati ko dum no sabdo hande o do saha men maw kadi yiti de bandira be henene pamne be kadi kolle be kadi wallabi de wite taw labdi kadi ko buddi webde joom sire wi di don labdi mo sikitan en wawi mo Allah wadde ni wiya joom hebo ko yidi ko henene kono tan fof dey ma wonde pellital so ti pellital ala hen mo sikitan visa wona ko lebo hay so wonti kalis e passport fo en wala jeb non baytan faccirde hol tol visaaji wala kadi hol visa enen mabbude wawde soglude so tawi en kali odon visa ko odon visa musikan yewte min fara tolnaade wala fara jogaade ko buri hen hande jallude e meden ko hebbe visa ko wiite B1 B2 wonde wono ko odon visa enen fof hande odo saha buddin wawde fotraade wala buddin wawde soglude odon visa B1 wala meme B2 kanko odon visa woni visa visiteur ko adaya yaade tan ko wiite soyi soyi wala tan adaya ade visitan dinan leydi ndem ndan yidi
woni gere kewɗen kumpuma toon ɗi jiɗɗa yiide aɗa yiɗi yiyoyde men ɗum noon alnaadi namdal kadi visa taw kadi aɗa yaha kagarto ko ɓoyata ɗum noon woni visa B1 leyde ɗum woni visa visiteur hannde noon yewtere men min mbawa yewtude heen min wawa kadi famde bandiraɓe heen hol oɗon visa nde heɓorto walla kadi holno mbasa heɓirde mum so tawi a yari ɗaɓɓude mum. Gandi tan sen mbiyen en visa visiteur woni visa B1 wala men visa B2 labbude kadi kalen kadi visaji goɗɗi nan nder hen comi ko woni visa F1 wala mbiyen visa G woni J wala kadi ko woni visa kadi R wala kadi ko wiyete kadi en visa immigrant ɗiɗon fof ko visa ji ganduɗa henen ɗaɓɓitiɗi toon to ambassadeur toenen kono goɗen fof en jogui fondu mum en jogori classe mum poɗɗo ɗaɓɓu ɗum ha wawa kadi hebde ɗum ɗum woni goto fof e tolno mum goto fof e fedde mum e goɗi fof kadi musiki e mbaɗi mum. Soko tawi noon hannde eɗen kala haala visa oɗon visa mo mbiyaten R woni R1 jiɗon B1 walla B2 ɗen kala visa visiteur soko tawi a yiɗi a ɗaɓɓomo ko ɓuuri moƴƴiɗi heen ko haɗma yaade d'abord a ɗaɓɓo e visa o henene ko yaa d'abord ko wiyete information woni keɓa ko wiyete henene namde ɗon soko tawi a heeɓi oɗon formulaire ma yawmo keɓatamo koye toon to ambassade to henene sa heeɓi oɗon formulaire ko ɗum ɓuuri moƴƴiɗi ni ɗum ɓuuri kadi yiɗede keɓa formulaire o kota galle ma ene mbawa ƴewde yurnitade holko waɗa hol sifaji walla kadi hol kayitaji namdere e nder oɗon formulaire ko adi nde jaata déposé oɗon visa walla ko adi nde nanta kalis maɗa eɗen gandi yoga e men ɓuuri en hewde cikkal mataw visa wawata heɓade gagaɗa waɗani jeenari kono tan ene heeɓo haysa waɗani jeenari saabu ɓe jeenta ɓe ko gollata ko ɗumne kadi annel wawi golle ɗum noon sohti wonti e famuye e newaɗi ko ɗum waɗi hannde oɗo saaha yewtere men tonnoto walla kadi jooftoo koye oɗon visa hol saggaji gonɗi nder makko kadi walla kadi hol newaade wonde heen hol kadi fotata newraade walla sifraade ha wawa heɓde visa o taw kadi alna ɗum tampere hayso mae tampere taw kadi tampere nde musiki ne wonde dañal. Caggal nde keɓɗa henene formulaire o woni demande visa o henene hay sinno kadi wona demande o woni information source ɗum keɓɗa o henene o tout ambassade keɓɗa ɗum henene so ti woni ambassade Espagne walla France walla kadi men dowla jembiɗe ɗon sa hoti galle mon ma wawa yiide hen gueɗe kewɗe nandir hen ko wayno koɓe namde kadi soko tawi ɗum ka desɗo walla kadi sottide ka liggidoɗo walla kadi sotti kadi jigonɗa ko hoore ma aɗen to banggue gollal neɗen wawi taw gollata ko hoore mum won woni waɗowo business woni taw ko commerce walla yimɓen taw homme d' affaire walla kadi taw oɗo kadi kanko ko pension jogui woni ko jigonto ko laamu eɗen kadi foof kadi ganduɗa hen fodde huttede ha laaba ko waji jiyata taw bosato hen soko tawi a famniɓe hen.